بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: واعلم رحمك الله أنه لا يحل مال امرئ مسلم إلا بطيبة من نفسه، وإن كان مع رجل مال حرام فقد ضمنه، ولا يحل لأحد أن يأخذ منه شيئا إلا بإذنه، فإنه عسى أن يتوب هذا فيريد أن يرده على أربابه فأخذت حراما. Wallifiiɗo on himo addude mas'alaaji yowondirɗi e fiqhu ka nder aqida. En deftere nden ko deftere aqida, tawhid. Kono o addani en to mas'ala fi zina. Imo addude mas'alaaji fiqhu ukka nder ton. Fi honɗum? Hara o faama, o jillindira e piiji ɗin, no emo faami. Ɗi mas'alaaji fiqhu no jogii shiɓɓuji ɗi, cenɗe ɗiɗi. Janib dirasatul ahkami wa ma'rifatuha, wa dirasa al imanu bi al hilli wal hurma. Anndugol, wano ka ngeygu, anndugol o noone ɗo no harmi ko riba. Ɗum be jannga ɗum ka fiqhu. Ɓe addani dalilji wonde awa o mu'amala ɗo, ngal gollondiral ɗo riba no e muɗum. Telen on janibu ɗon, ko ka fiqhu o yaari. Fiɓugol hoolo wonde ɗum ɗo ko riba no harmi, mi watta no harmi, ɗum ko aqida on watta ɗum, ko gomɗinal ngal, ko iman on. Ko ɗum waɗi, hoolagol wonde ɗum ɗo no harmi, jaɓa wonde no harmi, ɗum ko iman, ko masail imaniya. Jaɓugol ɗum ɗo no dagi, ɗum ko masala imaniya. Ko ɗum waɗi suufiyankoɓe goo ka imanu maɓɓe on bonirno ko harmingol piiji dagiiɗi. Ko dagino, inna min ɗum ɗo mi harmini, mi watta ɗum ɗo few, mi toŋani ɗum hoore am. Kala sili, wona janngugol annda ɗum ɗo no harmi ma no dagi. Ko anndugol jooni no harmi, kono jaɓugol wonde no harmi, ma jaɓugol wonde no dagi, ɗum ko mas'ala aqadiyya. Donc ko ɗum wasi o addi o mas'ala ɗo, o inni anndu. Ko heewi kon, ko noon o udditirta yewtere makko nden, i'lam. O watta noon kadi du'a, rahimakallahu, yo Allah yurmine, yo Allah yurmine. Sa faala ɓannutude haqqil goɗɗo, ko ni yewtirtamo. Awa, annde do, awa, faamen do. Si a watta noon tigi ɗon kadi du'a, haray o anndi tigi on, an wonɗo mo yewtude on, ko a yurminɗo mo, ko a faalanaaɗo mo moƴƴere. Ɓay ɗi konnguɗi moƴƴi, ɗi no jogii batte e yewtete ɓen fii yo ɓe jaɓu yewtere nden, ɓe weltora, ɓe gollitira. Ko ɗum wasi Allah wi'i en, "Wa qulu linnaasi husnan." Wurane yimɓen ko moƴƴi, no moƴƴiri kadi. O wi'i ɗo, anndu, yo Allah yurmine, annahu, ko haani anndugol kon, la yahillu, dagata ko maalu mri'in muslimin, jawdi neɗɗo julɗo, dagaaki kadi ƴette e juuɗe makko, ndi itte e jeyal makko, e kumfe makko, e fewjoore makko, illa bi tibatin min nafsihi, sinaara ko welgol, yiɗugol, jaɓugol, weltorgol immorde e wonki makko kin. Hara wonki makko kin no jaɓi ko ndi jawdi iwi e juuɗe makko, yehi e juuɗe goɗɗo goo. Sinaa ɗum hara daga. Kala wono ndi ittira e juuɗe makko, tawi o weltora, wonki makki weltora ɗum, jaɓa ɗum, woni on ndi wujja, woni ndi jatta, woni ko jamfa e ƴoyre e pilan ndi waɗa haa ndi itta e juuɗe makko, ɗum ɗo fuu haray dagaaki. Kanko jogii garanti mayri on. Maana jooni wi'en goɗɗo o wujjoyi jawdi, o jogike ndi. Fewn ɗo jawdi naati e garanti makko, ko kanko landitorteendi, ko kanko haani ndi nattugol, ma kanko haani ndi yoɓutugol, fof ko e juuɗe makko woni. Dagaaki ka inna jooni a ɓay ndi ko jawdi wujjaani, min mi ƴette tun e juuɗe makko, yaha jattande e juuɗe makko. Si na hara takunu dha sultanin, hara ko an woni lanɗo on, hara ko ƴettugol ndi kadi nattita ndi ka, kadi haani yahude. Kono si na ɗum tawi tun, ɓay ko jawdi harmundi, o ko riba, ko riba o golliro heɓi ndi jawdi, ko drogue o yeeyi heɓi ndi jawdi, ko beere o yeeyi heɓi ndi jawdi, min mi ƴettay tun. Anndu fewndo ɗon ko e konti makko ndi woni, ko e garanti makko ndi woni. Ko ɗum o inni o wi ɗon, "Wala yahillu li ahadin an ya'khudha minhu shay'an illa bi idnihi." Hay fii kala ko jawdi harmundi o jogi. Dagaaki ka goɗɗo ƴetta hay huunde e ndin jawdi makko harmundi ɗon, sina hara kanko duŋini. Ko fii, ko honno waɗi ko e garanti makko. Innen o jattu goɗɗo jawdi ndin o jogi. Si an a ari jooni a jattii ndin ɗon, an kadi a jogike, a woni e duncitorgol. Jooni non o niisiti, o faalaama jonnutugol jooni jawdi ndin, jawdi makko ndin. Tawi ndi alaa juuɗe makko hannde kadi, ko honno waɗirta? Haray alaa no waɗa. Donc, ɓay tun ko ko harmi. Accu ko harmi kon e juuɗe makko, etoɗaa waajoɗaa mo, si Allah moƴƴiri fii makko, o natta. Maa hara ko laamu feewungu, ɓe ƴetta ɗum e juuɗe makko, ɓe jonnita joom muɗum. O wi, "Fa innahu, wala, fa innahu asa an yatuuba haada," no gasa oo ɗoo, e ɗaɓɓiru ndi jawdi no harmiri, no gasa o tuuba. "Fa yuridu an yaruddahu ala arbabihi." O faale noon nattugol ndin jawdi ka joomiraaɓe jawdi ndin. "Fa akhadta haraman," haray a ƴetti ko harmi. Jooni noon a waɗi hannde kadi, hay mo faala hannde kadi moƴƴude, mo faala jontugol joom haqqe on haqqe muɗum, kono o alaa juuɗe makko, a ƴetti ɗum, dagaaki. Fiɓugol ko harmi no harmi, ko masala agadiya. Fiɓugol ko dagi kon no dagi, ko masala agadiya. Janngugol masail, annda ɗum ɗo no harmi, ma ɗum ɗo no dagi, ko masala fiqhiya. On faami ɗum? Idan no waɗi shiɓɓuji ɗiɗi. Nawde ma o falju ko o addi ɗi masalaji agadiya nder deftere tawhid. Sharhu laɓɓingol ɗum ɗo, waɗɗo sharhu on kan o ɓeydani en. O wi, "Qawluhu, wa alam rahimakallahu annahu la yahillu malu mri'in muslimin illa bi tibatin min nafsihi." Dagaaki anndugoy, yo Allah yurmine, dagaaki jawdi neɗɗo julɗo sina hara ko e laaɓal wonki makko. O wi, kanko waɗɗo sharhu on, o wi, "Min ihtiramil muslimina dima'ihim wa amwalihim," no jeya e teddingol julɓe ɓen ka ƴiiƴe maɓɓe e ka jawle maɓɓe, wa ihtiramu a'radihim, e ka teddingol hiwa, hormaaku teddule maɓɓe ɗen. Ɗum ɗo ko yo taw dagaaki ka mema goɗɗum e ɗum ɗo no harmiri. Ko l'islam on no waɗi, waɗani julɗo on hormaaku, julɓe ɓen no waɗani ɓe hormaaku. Ka ɓe haana teddinireede, ɓe haana hiwaneede, ƴiiƴe maɓɓe ɗen wonaa yo hibbire ni nala ni. Jawle maɓɓe ɗen wonaa yo ɗum bonnire ni, ƴettire ni. Ko noon teddule maɓɓe ɗen, ka ɓe mariri teddungal ɗon, o na teddungal seene sente on ɗo faandangal teddungal ɗo, ko ka neɗɗo yiɗa hersirde. Sonnaaɓe on tigi ɓen, ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, banndiraaɓe makko ɓen, yaayiraaɓe makko ɓen, neeniraaɓe makko tosoyɓe, ta goɗɗo ardu ɗon no harmiri. Ɗum woni hiwgol teddungal on tingal. E sharafu on e hoore muɗum, hara on tigi hoyfinaaka jaasine yeeso jama, e wirte yeeso jama, foygintinne yeeso jama. Ɗum ɗo fof ko e teddungal julɗo, ko tawata l'islam no hiwani mo ɗum ɗo, dagaaki ka goɗɗo hunca ɗum. O wi, "Li anna man aslama," sabu mo jebbilike, mo naati kal islam, woni julɗo, "fagadi hama bil islami damahu." Haray o hiwiri sabu l'islamu on ƴiiƴam makko ɗam. Tonti naati kal islam, o woni julɗo. Sabu ko o naati kal islam kon, o woni julɗo, ɗum ɗon waɗi haa jooni ƴiiƴam makko ɗam woni hiwaaɗam. Hama, himaya. Ɗo itta, almuhami, almahmiya. Mahmiya kono ko zone réservée ɗo. Wano jooni ɗi parti ji ka kulle ne'ete wiyete ko mahmiya. Muhami, andi ko avocat. E hima, ko ka réserva, wiye ɗum ɗo hunde kaari wattake ɗo. Ɗo darnatake, ma ɗo wattake hunde kaari. Hiwugol neɗɗo on, ƴiiƴam makko ɗam, ko so naati kal islam, ƴiiƴam makko ɗam hiwike hande kadi. Wa hama malahu, hara o hiwi kadi jawdi makko ndi. Wa hama irdahu, o hiwi teddungal makko ngal. Fala yajuzu ta'addi ala al muslimi, dagaaki jaggutugol e hoore julɗo, maana tooñugol julɗo jaggita e hoore makko. Woni noon ko jaggutugol e hoore makko ka wonki, ɗum woni ka ƴiiƴam, ma ɗum ka jawdi makko, ma ka teddungal makko. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah o maaki fii tabintingol ɗum ɗo, ñinna ɗum, "Kullul muslimi ala al muslimi haramun." Julɗo on foppu makko e hoore julɓe ɓen no harmi. O foppu makko, honɗum? Damuhu, ƴiiƴam makko ɗam no harmi. Na yargol ɗam de, ko hibbugol ɗam. O wi e hoore julɓe ɓen, yarli no dagani kan heeferɓe ɓen kan ka ɓe hibba ƴiiƴam julɓe ɓen. Si tawi dagaaki hay julɗo ka hibba ƴiiƴam julɗo, mo wona julɗo kan itte sikke. Wa maaluhu, e jawdi makko ndin, no harmani julɓe ɓen ƴettugol jawdi julɗo ɗimmoojo maɓɓe, harana on newni. Wa irduhu, ko noon kadi teddungal makko ngal, wona yo ngal hunce few, wona yo wirte, wona yo hoyfine, wona yo jalkite, wona yo awme, wona yo fi makko foygintinne. Fi julɗo ko ko teddi. Wa qala fi khutbatihi fi hajjatil wada, Nelaaɗo maaki ka khutba muɗum, khutba anndaɗo, khutba mo tarikh al islam yejjitata, konnguɗi luttayɗi fannin asama on e leydi ndin e yimɓe ɓe no lutti. Sabu ɗin konnguɗi ɗon ko ɗin tabintinni nunɗal, tabintinni haqqeeji ɗin, holli mo be ko honɗum o haani waɗde, ko honɗum o haana waɗaneede. Tugal l'islam ɗen ko ɗon o ɓeydi ɗe ɓanginde. O maaki e nder on khutba ɗon, ka hajjatul wada. O maaki, "Inna dima'akum." Tabiti o addi harfu tawkid, inna. Annde dey no tabiti wonde ƴiiƴe mon ɗen, wa amwalakum e jawle mon ɗen, wa a'radakum e teddule mon ɗen, haramun alaykum, no harmi e hoore mooɗon, ka ɗum ɗo huncirte ni tun, bonnire ni tun. Ka hurmati yawmikum hadha, wano o harmiri o ñalawma mon ɗo, yani no hurum o ñalawma ɗo no annduɗon, ngal ñallal ñande Arafa ɗo. O foni yawma nahari, o wi, hal huwa yawma nahri aw yawma Arafa? Azunnu kanat fi Arafa. Wa ala kulli, o wi wano harmiri, wano harmiri e ngal ñallal mon ɗo. Fiɓano gila adul Islam arde. Wonde lebbi hurum ɗin. Ɗum ko sabbodu donkin, e donkin, e jombente, e raaji. Ɗiɗo no jogii hormaako. Ɗiɗo ɓe jaɓataano tooñugol e majji few, hiɓe heewno tooñe adul Islam. Kono si ɗum ɗo hewti ɓe ne, hee, hurum Allah on ari, ɗo wattani rento ɗen. Si ko piirano, ɓe acca e piiru haa ɗum ɗo feƴƴa. Goɗɗo jaggirta hoore goɗɗo ɗum ɗo. O wi, yo noon Islam ari ɓeydani ɗi hurum, ɓeydani ɗi teddungal, ɓeydani ɗi e mawnineede. O inni wano anndirɗo ngal ñallal mon hannde ɗo. Sawa en wi ko ñande Arafa, ma ko ñande julde donkin, Wano anndirɗon ngal ɗo ñallal no jogii hurum, no harmi tooñugol e ngal ñallal ɗo, ko non balɗe luttuɗe ɗen fow no harmi ka tooñindiron, ka ƴiiƴe mooɗon, e ka jawle mon, e ka teddule mooɗon. Fi shahrikum hada, e ndu lewru mon ɗo, ko faandaa ko o wi, yani shahra dhil hijja, ko lewru donki. Fi baladikum hada, e ndi leydi mon ɗo, wa hiya Makka al musharrafa, ɗum ko Makka teddinaaɗo on. Bi maana, ijtama'a sharaful makani wa sharafu zaman wa sharaful ibada. O sappanii ɓe wonde no anndaa leyɗe ɗen fow, leydi ndi Allah tagi ndin fow, ko Makka ɓuri teddude. Ko Makka ɓuri wonde hurum. E nder lebbi ɗin kadi ɗi Allah tagi ɗin, no jeyaa e lebbi ɓuraaɗi teddineede, ɓurɗi jogaade hurum, lewru donkin ndun. Ko waɗi ko ɗon tugalal, jooɓale tugal Lislaam ko ɗon wattee hajju ngun. No tenti e muɗum ñande Arafa e ñande julde e bimbi julde e bimbiti julde. O wi, awa, wano anndirɗon hannde, nde ñalaande teddunde, jogiinde hormaako, e ndu lewru jogiindu hormaako, e ndi leydi ɗo jogiindi hormaako, no anndirɗon no harmi fewndo ɗo, ka goɗɗo jaggita e hoore julɗo ɗimmoojo muɗum, ka wonkii makko, ka ƴiiƴam makko, ka jawdi. Anndirɗon ɗum ɗo, on sikkitaaki wonde no harmi. Awa, ko ni ngurndan ɗan fow, hitaande nden fow, ka wonɗon wo, fewndo wo fewndo, e nokku wo nokku. O wi, "Fa yahrumu damul muslimi." No harmi wa maaluhu, jawdi makko ni kadi jattugol no harmi. Wa irduhu, teddungal makko ngal huncugol ngal no harmi. Fala yajuzu ta'addi ala malil muslimi, dagaaki jaggutugol e hoore jawdi julɗo. Wala akhduhu, wona ƴettugol jawdi ndin illa bi tibatin min nafsil muslimi, sina hara ko e laaɓugol wonki julɗo. Ida samaha bi shay'in min malihi, si o newni, samaha, ko newnugol. So o newni e huunde immorde jawdi makko ndin, o newni, awa ƴettee ɗum ɗo, waɗiron ni. Mi okkii ɗum ɗo, mi neldii on ɗum ɗo, mi yaafanike on ɗum ɗo, fa huwa halalun, haray ɗum daggike hannde kadi. Kono ndaarugol tun fii mo lo'i, ya ɓuri mo doole, ya ɓuri mo sabu, jatta inna waɗu ko faalɗaa o, yahu ka faalɗaa o, noddan ka faalɗaa o, mi waɗii ɗum ɗo, haa mi yi'a non. No harmi, ɗum ta'addi. Wa amma an yu'khadha minhu qahran, amma nde ndi jawdi ƴettete e juuɗe makko e doole. Aw bi ghayri tibi nafsi, ma hara wonki makki weltora, aw ghasba, ma hara ko jattere, aw sarigata, ma hara ko nguyka, aw khiyanata, ma hara ko janfa. O ɗayna ko pilti paltu waɗa haa jawdi ndin henda. Fa innahu, ɗum ɗo haramun, no harmi de. Ka hurmati damihi, wano harmiri ƴiiƴam makko ɗan non, wa irdihi, e teddungal makko ngal. Wa hada kama fi qawlihi ta'ala, ɗum ɗo no wawa no konngol Allah towɗon ka o wi'i, "Wala ta'kulu amwalakum baynakum bil batili." Wota on ñaamu jawle mon ɗen hakkunde mon e hoore meere, e hoore fenaande, e hoore janfa e ɗayne, taw waɗ ɗum. Wa qawlihi ta'ala, e konngol Allah towɗon ka o wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu," ko onon yo julɓe, ko onon yo gomɗinɓe, "La ta'kulu amwalakum baynakum bil batili." Wota on ñaamu jawle mon ɗen hakkunde mon e hoore meere. "Illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Accu, ko si tawi kan hara ko njuloyaagal wongal hakkunde moɗon, hara ko bal, o illa ɗon mana bal, an takuna tijaratan an taradin minkum. Yo taw hara, sina hara ko njuloyaagal wongal hakkunde moɗon, tawa ko e welaye. Mana ko ɗo no sella ka ñaama jawdi siɗɗo maɗa, si tawi ko e njuloyaagal, tawi on weltondirani. Jonnamo goɗɗum, o jonne goɗɗum, itta mbuuɗi, jonnamo, o jonne marchandise makko. Marchandise on koye juuɗe makko kanko jeyno, a hendike, iɗon weltondirani, no dagi. Kan kadi o hendike mbuuɗi ma ɗin, yon weltondirani, no dagi. Si ko ɗum ɗo ella ala. Kono yaya tun jatta, ma wujja, ma ɗayna mo haa hendoɗa, ɗum no dagaaki. Kathiru minan nasi, o wi ko ɗuuɗi e yimɓe ɓen noon, la yubali, haykitande mum alaa, bi haada, e ɗum ɗo. Wiigol jawdi no harmi, ɗum ɗo ko tooñe, ɗum hakkitande maɓɓe alaa. Ella on ko si tawi ɓe heɓaali. Imma an yaqtula akhahu al-muslima li akhdhi mali. Imma o wara siɗɗo makko julɗo fii hettugol jawdi makko ndin. No woodi wonɓe warde ka, busti non. Wa imma an ya'khudha malahu bis-sariqati, ma o ƴettira jawdi julɗo on nguyka. No waɗeede ka alaa kay waɗeede? No waɗeede. Wa bi qat'i tariqi, e taƴugol laawi, yaha sakkoyo. Yahooɓe Bamako ɓen ma yaarooɓe nokku goo, julaaɓe. Sakkooɓe no jogii aala, darna oto on, jatta jawle maɓɓe ɗen fof, inna so waale on fof ka leydi, sore ka ley otowal, o ɓanti ɗon hoore men, wara en, adde huunde kaari. Wa bil khiyanati, e janfa. Janfagol on tigi haa hendo jawdi makko ndi, hiila mo haa hendo jawdi ndi. Wa bil ghishi fil bay'i, e jillindirgol ko boni e ko moƴƴi ka ngeygu, wa shira'i, ka soodugol. Ndaara ko boni kon waɗa ley, ko moƴƴi kon waɗa dow, e ɗum no moƴƴi, ɗum ɗo, e ɗum problème alaa, sa soodi ɗum. Ma suuɗa ella o. No anndi piihun kun on tigi woni yeeyde kun ella no e makkun. Kono yi'ataa ko jooni, ko tuma on tigi gol utiliseroyi, yi'oya noon yeeso. Ina soodu ɗum ɗo problème alaa, ɗum ɗo he, sooduɓe ɗum ɗo fof haa gooto wullitaaki haa hannde. Taw on tigi no anndi, ɗum woni ghish. Al ghishu huwa an yaktuma al ayba fi sil'ati wa huwa ya'rif al ayb. Suuɗugol ella wonɗo e nder piihun yeeyetee kun, yeeyira kun wasi kun alaa ella, ɗum no wi'ee tadlis, no wi'ee ghish, no wi'ee khiyana. Khiyana a am, janfagol, ko ɗum ɗon ɓuri yaajude. Nani kala wono hiilirɗaa goɗɗo haa hendiɗaa kun makko kun tawa, si o anndino laawol ka rewɗaa ɗon o jonnataano ma, haray woni khiyana. Ɗum ɗo no harmi, kono yimɓe buy hakkitande mum alaa e ɗum. Hannde se ndaari e gollondire ɗen, ka piiji wonaa ɗi e yeeyeede. Anndoowo ella no woodi e ko woni e yeeyugol kon, tawa himo anndi si o wowlii ɗum, yimɓe ɓen imma ɓe soodataa few, ma hay si ɓe sooday kono ɓe yoɓataa prix mo on tigi faalaa on. E hoore ɗum on tigi wowla, inna, "Ha, miɗo yeeya ɗum ɗo, kono noon ɗum no mari ella kaarijo dey." Ha, ɗum hannde ko hombo watta ɗum? Ko hombo yi'oto no yeeya deuxième qualité? Min ɗo mi yiyaali han deuxième qualité fayde. Fof ko premier qualité. Ko premier qualité on ni, premier qualité. Tawi, si tawi premier no woodi, hara no, normalement deuxième, troisième, quatrième no woodi. Kono no fanɗi ka yahata e na ɗum ɗo noon ko troisième qualité ni. O, mais ɗum ɗo ko premier qualité. Fof ko premier qualité jogii. Nelaaɗo men maaki no wonde aroya e zaman tawa neɗɗo fayda no fanɗi, haccitaaɗo anndugol ɗi mbuuɗi ɗi o heɓi, ndi jawdi ndi o heɓi, ko honno ndi ardi, ko honto ndi iwi, haccitande mum alaa, ko yo ar tun. Ñande goo, neeɓi seeɗa, miɗo ari ɗo vacances, meɗen yewta nokku goo e yeeso magasin woɓɓe. Ɓe lanndo ɗon, ɗo no harmi muamalat. Ɓen jaɓa meɗen jooɗi. Ɓe wowli ko harmi goɗɗo inni, "Ah, o jooɗi ɗon wiya ɗo ko harmi, ko harmi. Menen si on heɓi ɗum addane men. Menen ko ɗum men faala. Yo ɗuuɗu tun." Subhanallah. Wallahi, na dama ko qissa khayaliya. Mustana. Miɗo anndi wowluɓe, miɗo anndi ɓe mi tawdanoo ɓen haa ɗum wowla. No gasa kanko wowluɗo, mi waawataa mantude hannde kadi. Kono miɗo anndi ka wowlaa ɗon, miɗo anndi kadi buy tawanooɓe ɗon. O wi menen hee ko ko harmi. Menen ko ko men ronki yiɗde ko ɗum woni ella. So on heɓii ɗum addanee men. On jooɗi ɗon wiya no harmi, no harmi. Onon na goɗɗum faalɗo. Oɗo o wi, "Wala yubali bi hadha fa ya'khudhu mala akhihi bil batil." Oɗo hakkitande mum alaa e wiigol no harmi no dagi, o ƴetta jawdi siɗɗo makko on e hoore meere. Min ghayri tibatin min nafsihi, ko aldaa e welegol wonki makko kin. Wa hadha kullu haram, ɗum ɗo fof no harmi. Wa kabiratun min kaba'iri dhunubi, ko e bakkatu mawɗo, jeyaaɗo e bakkatuuji mawɗi ɗin. Taban bakkatuuji mawɗi no ɗuuɗi. Kono ɗum ɗo ƴettugol jawdi siɗɗo muɗum e hoore tooñe, ɗum ɗo no jeyaa e bakkatuuji mawɗi ɗin. Qawluhu wa haramun faqad daminahu. Ida akhadha mala akhihi bi ghayri haqqin. Si tawi neɗɗo on ƴetti jawdi siɗɗo mum harana e hoore goonga, bi ayyi naw'in min anwa'i al akhdhi, e kala wo noone e nooneeji ƴettugol jawdi, fa innahu, no kanko ƴettuɗo on, ma fa innahu, fa innahu, no jawdi ndi o ƴetti ɗin, madmunun alayhi, ko ndi fawaande hoore makko, maana ko kanko yoɓata, kanko jogii garanti mayri, madmunun alayhi, hatta yu'addiyahu, haa o jonnita ndin ɗon jawdi ila saahibihi, joom muɗum. Ko kanko jogii garanti mayri on, kanko lannditorte, kanko yoɓata, damina, daman. Li annahu la budda min ada'i al mazalim ila ashabiha qabla al mawti. Ɓay feere ala be tooñeeji ɗi, mazalim, yani ko huunde ƴettiraande e hoore tooñe, ko ko ƴettira e hoore tooñeeji, be ɗum jonnitee joom muɗum en ado mayde. Wa illa, si tawi joom mum jonnitaaka ɗum ado mayde, haa ƴettunooɗo ɗum o maaydi e mum, fa inna ashabaha, tabiti wonde joomiraaɓe muɗum ɗin tooñeeji, tooñanooɓe ɓen haqqeeji mum ƴetta, sa yaqtassuna min alzalimi, ɓe yottoyto tooñuɗo on, yawmal qiyamati, ñalawma darngal. Yaqtassuna min hasanatihi, ɓe yottoto mo ka moƴƴi makko. Honno ɓe yottorta mo to? Na wallingol mo focca mo, na sokoygol mo siirete. Ko o yottoroyte toon, ko ƴettugol moƴƴi makko ɗin, embere tooñeeji, haqqeeji ko o ƴettanno yimɓe ɓen kon. No ardi non e hadisul qudsi, no hadisu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudsi de, afwan. Hadis wonɗo ko Sahih Muslim, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam landike ñande goo sahaabaaɓe makko ɓen, "Manil muflisu indakum?" Qalu, "Al muflisu indana man la dirhama lahu wala mata." Ko woni muflisu ka amen ɗo, ko mo alaa mbuuɗi, alaa keyeeji. Qala, "Amma al muflisu min ummati yawma al qiyamati man ya'ti bi salatin wa siyamin wa sadaqatin, lakinnahu zalama hadha wa daraba hadha wa akhadha mala hadha wa safaka dama hadha wa shatama hadha, fa yu'khadhu hasanat, fa tu'khadhu hasanatuhu fa yu'ta hadha, wa tu'khadhu wa yu'ta hadha, hatta idha lam tabqa min hasanatihi shay'un, fa ukhidhat min sayyi'ati ashabihi fa turihat alayhi fa turiha fi an-nar." Aw kama warada fi lafz. Huwa lafzu qarib min hadha. Hadha hadith mawjud fi Sahih Muslim. Oɗo, ko ɗum o wi ɗo, be tooñaaɓe ɓen haqqeeji mum hennda, ko be ɓe hetta haqqeeji maɓɓe ɗin ado mayde. Si naa ɗum, yawmal qiyama mi muññike alaa toon goy. Awa haray, awa, ɓay on addi ɓee ɗo, ɓee ɗo jeeji, haray menen ɗo, ko ɓee ɗo maaki o, men waawataa yawtugol ɗum ɗon. Ɗum alaa toon. Hino yiite ngen, dambuɗe magge udditaama, hinge fura. Hino aljanna on to e huurulayniiɓe muɗum, ko weli e ko foti. Hino peesirɗe ɗen, hino siraat. Ɗo ko dernier baal on ni. Ko imma ɗo, imma ɗo. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Ɗo wiigol, awa, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, haray ɗo on yaafanto lan, e mi tewanooki, ko ni mi eɓɓirno, ko ɓe en conseil mi ɗum ɗo, ɗum alaa toon. Ko woni toon ko jelu, ko jelu hawrata. Malaika ɓen waɗa qiima, ɓe valida. Ɗe tooñe ɗo, valeur mum on ko balaaji haa sabakaari, walla la mi hetta. Ɗum ƴette e moƴƴi makko, yani o wi, ndaare, Nela sallallahu alaihi wasallam maaki, ko woni heɓuɗo fayte, ko woni perduɗo e mofte an ɗen, ko aroyo yawmal qiyama, no jogii julde bus, himo jogii korka bus, mo jogii sadakaaji buy, moƴƴereeji bus. Kono, ani hino tonooji buy, kono tanaaji no jokki mo. Kono o yenni oɗa, o piyi oɗa, o wari oɗa, O ñaami jawdi oɗa. Hi? O ño'i oɗa. O waɗi, o waɗi, o waɗi. Ɓen ɗon fof ɓe daro. Ɓe inna Allah oɗo dey, meɗen jogii hakkunde amen e makko, no woodi ko min jogondirani. Meɗen faala ya régler men ɓay, la zulma al yawm, hannde tooñe alaa, sabuuji alaa. Wiigol menen ko ɓeeɗo ko ka hon nokku ka, ko kaari en ni, ko nokku kaari ɓe gollata, ko ɓe woni ɓe. Yi, awa terto yandi, ɓe ta ukkodiri e ɓe, ɗum alaa. Awa hannde Allah régli. Allah yamira malaika ɓe ƴette e moƴƴi makko ɗin, embere ko o tooñi yimɓe ɓen kon jonnon ɓe. Ƴette jonne, awa wiyata, o woye min moƴƴan ko mi yanginoo kon, o woye. Ƴette ɓe jonne. Haa lannoya few. Malaika ɓe inna Allah moƴƴi makko marno ko lanni, kono ɓe o jogani ɓe lannaali haa jooni. Honno watte? Allah yamira ɓe ƴette e bonɗi ɓe o jogani ɓen, embere ko o bonnunoɓe kon watton e bonɗi makko ɗin. Subhanallah. Bakkatuji no gasa, bakkatuji addanoye mo, ɗi o waɗaali bone sifa muɗum haa hannde. No gasa haa hannde o yaraali beere. Tawa ɓe o jogani goo ko yaranoɓe beere. Ko bakkatuji beere goo, ɗum ƴettoye adde watte e hoore makko. No gasa o jeenano haynde wootere. No gasa ɓe o jogani goo hara wanno zina, hara ko bakkatuji zina, ɗum ƴettoye agge hoore makko. Watte noon e bakkatuji makko ɗin, hannde kadi o mara moƴƴum hay gootum, ko bonɗi tun o mari, naaɗi o faggiti tun, bal ko hayɗi yimɓe goo faggitino, wattama e hoore makko, fa yutrahu fi nnar, o buge ka yiite jahannam. Allah dannu en. Ko ɗum o wi ɗo, hatta rubbama, haa no gasa wonno, la tabga lahu hasanatun. Ɗi moƴƴi makko ƴette jonne joomiraaɓe haqqeeji ɓen, haa no gasa hara heddanaaki o moƴƴum hay gootum. Summa tukhadhu min sayyi'ati al-mazlumin, refti ƴettoye noon e bonɗi tooñaaɓe ɓen, fa tuhmalu alayhi, ɗum ronde mo kanko, wa yulqa fi nnaari, o bugi ka yiite, ko maana hadis on o addi ɗo. Wal iyadu billah, e mooliki Allah, yo dandu en ɗum ɗo. Fa malul muslimi, jawdi julɗo on, walaw akhadtahu bi ghasbin, hay si a ƴetti ndin jawdi julɗo e hoore jattere, aw bi muamalatin muharramatin, ma hara ko e gollondiral harmungal gollondirɗon, gollondirɗon riba, gollondirɗon e hoore janfa, aw akhadtahu bi qahrin, ma a ƴettir jawdi makko ndin doole, ɓayɗa ɓuri mo doole, e gerɗon haa luttitanma, aw bi sariqatin, ma nguyka, fa innahu, no ndi jawdi ɗo madmunun, ko ndi garantinnaandi, ko ndi boniri, aɗa yarata ni, ko an jogii garanti ma ɗon, ko an yoɓata. La be jonnita ndin ɗon jawdi on mo ƴettuɗa nde juuɗe muɗum. Imma fi dunya, imma ka aduna ga, wa imma fil akhirati, ma ka l'akhira. Fatanabbah li dhalika, wattan ila ɗum ɗo. E finan ɗum ɗo. Wa huwa mamunun alayka. Ɗum ɗo ko fawa ɗum e hoore ma, ko garanti mo an ƴettuɗa, mo garanti wonɗo e hoore ma ka yoɓowo. Wala budda min adaihi fi dunya aw fil akhira. Feere la be ɗum jonnite, totte, imma ka aduna ma ka l'akhira. Wa ada'uhu fi dunya ashalu alayka min ada'ihi fil akhira. A tottugol ɗum, jontugol ɗum joom muɗum ka aduna ga, ko ɗum ɓuri hoyandema. Edi a ƴantoygol ɗum laakhara, ka tawata la dirham wala dinar. Tawa mbuuɗu ala, na dollar, wona euro, wona franc CFA, wona franc Guinée, wona. Allahu akbar. Qawluhu fa innahu asa an yatuba hadha fa yuridu an yaruddahu ala arbabi fa akhadta haraman. Fala yajuzu, dagaaki, akhdhuka shay'an, ƴettugol ma huunde, ta'lamu, hiɗa anndi, bi annahu, nden hun ɗum haramun, ko nde harmunde, ƴetta ɗum e juuɗe goɗɗo. O wujja, o suuɗa, an kadi yaha wujjita. Ma o wujja haa o gayna o jogo, yaha jatta. Wa min maksabi haramin, ɗum ɗo ko e faggitande harmunde, li umurin, sabu piiji. Woni dagaaki ƴetta goɗɗum e juuɗe goɗɗo, hay si a anndi ɗum ɗon koko harmi. Sabu honɗum? O wi sabu ɗi piiji ɗo. Aranun ɗum, awwalan, annaka ta'lamu annahu haramu. Ko ɓay hiɗa anndi an tigi ɗum ɗo no harmi, ko jawdi harmundi ndi, no hendori non no harmi. Fa kayfa tastahilluhu? Ko honno an daginirta ɗum? Wa anta ta'lamu annahu haram, hiɗa anndi ɗum ɗo no harmi. Honno daginirta ɗum an jooni? Kanko no harmi e juuɗe makko, yaha ƴetta ɗum e juuɗe makko. Honno dagorante an? Wa anna hadha shakhsa la yamliku, hiɗa anndi o ɗo neɗɗo o jeyaa ɗum. Ɗum noon ƴettiɗa ɗum e juuɗe makko soodutugol, ma luwugol, ma luɓagol, ma jattugol, ma wujjutugol, no gerɗa o ɓay tun hiɗa anndi. O ɗo, ndi jawdi no o addirndi ɗo ni kono harmiri. Dagaaki ka etoɗa henduɗa ndi e juuɗe makko. Sinaa ɗum haray ko wiɗaa no harmi kon, haray ko sama kala wonɗaa. An no harmi e juuɗe ma ko an harma e juuɗe ma. Thaniyan, ɗimmum ɗum, law taaba hadha zalimu, si tawi no tuubi o ɗo tooñuɗo jattoy ndi jawdi, ma wujjoy ndi jawdi, wa arada an yarudda al mala, o faalama non nattugol jawdi ndin, wa qad akhadtahu minhu, tawi non a ƴettinde e juuɗe makko, fa innahu la yatamakkanu min raddihi, haray newantako mo o wawata e ruttugol ndin jawdi ɗon e joom mayri, ɓay ndi ala e junngo makko, hannde kadi ndi junngo ma. Thalithan, tammun ɗum, annaka takunu sharikan lahu fil jarimati wa zulmi. Sa yahi a ƴetti ndi jawdi e juuɗe makko, e noone wono ƴettirɗa nde e juuɗe makko, haray a woni kafidiɗo e makko e o bone ɗo, o crime, o bone ɗo, e o tooñe ɗo, on kafi, o wujjoyi, o addi, an kadi a soodi e juuɗe makko. On fof on kafi bone o. Si tawi no himo annduno, so wujji o addi gooto soodata, ele o duncitota kon ko o wujji ɗon, o wujjatano goy. Ɓayi noon, imo anndi so o wujji o addi no woodi soodooɓe, no habba ene hi ɗum annike, e ɗum antinnaaki taw. A do a si ɗum annike ɗo hara meɗen habbi. Wakkilamo yo wujju. Idan a woni sharik, a woni kafidiɗo e makko. Ɗi sabu ɗiɗo piiji tati waɗi si tawi hay si jawdi harmudino e junngo goɗɗo, an wota tefuta lanndo fewta memo. Qala al-muallif rahimahullah, "Wal makasibu ma bana laka sihhatuhu fa huwa mutlaqun, illa ma dhahara fasaduhu. Wa in kana fasidan, ya'khudhu min al-fasadi mamsakata nafsihi. Wa la taqulu atruku al-makasiba wa akhudhu ma a'tawni. Lam yaf'al hadha as-sahabatu wala al-ulama'u ila zamanina hadha." Wa qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, "Kasbun fihi ba'du ad-daniyati khayrun min al-hajati ila an-nas." O addi masala goɗɗo goo, ko yowndire ɗe gollondire, no woodi gollondire goo, no woodi ɗaɓɓirɗe jawle goo, no laaɓi pos ɗum no dagi. No woodi nooneeji goo kadi e faggitalle ɗen, no laaɓi pos no harmi. No woodi ko woni hakkunde ɗon, no jilɓi. Imma karamo koɓɓen luutondiri e ñaawugol ɗum, woɓɓe inna no harmi, woɓɓe inna no dagi. Ma, yani, sabu ndaarugol dalilji ɗin, dalilji ɗin feeña e harmingol, ɗi feeña dagingol. Jooni noon lasili huwondiral ngal, koko feeñi kon ƴettete. A fawaaka wonde kala mo huwondirta, si ko ya ñawlo mo, maa ko ya soode juuɗe makko, ko bee tefa taho ɓorde ka fuɗɗi haa ka hattoy ko honno o faggitori. Ya cokke ce kon ni wiƴƴitoɗaa, wiɗoɗaa, ndaaraa, ɗumanoɗaa, landoɗaa, ene o waɗay huunde kaari, ene o waɗay ni, ene ko ni woni, ene ko ni woni. Tefaaka ɗum, fawaaka ɗum. Ƴettu ko feeñi kon. Si tawi yaltita fes feeñi wonde o no faggorde no harmini, ɗum wawi huwondirde. Ko ɗum o faala wiide ɗo. O wi wal makasibu, faggitalle ɗen, maana ka huwondire, woni ko a sooday, woni a yeeyay, woni a luway, woni a luwinay. Hein? Ɗum ɗo o wi ma bana laka sihhatuhu fa huwa mutlaqun. Ko tawata feeñanima, yalti bana, feeñanima, wonde ɗum no selli, non ƴettu mutlaq, yani no werlita. A wiya kay a cokke cokke no toon, haa haɓɓitoɗa, a yiya hay ko wooda. O wi illa ma zahara fasadu, yani ko tawata, ko yaltiti kon, ko feeñi kon, ko wonde ino no selli, huwondire on tigi e hoore ɗum ɗon. Sina hara feeñi, yaltiti fes wonde ɗum ɗo koko boni, ko jawdi harmundi. O wi noon ko tawata ko jawdi harmundi fes kon, ɗum ɗon wota hutorde. Sina hara. O wi wa in kana fasidan, ya'khudhu min al fasadi mamsakata nafsihi. Si tawi andi ko jawdi ƴetta e ndin jawdi harmiri ɗon, sina beru ko jogitora wonki ma, ay mamsakata nafsihi. Beru ko dandira wonki ma ki. Si ari ha tawi wonki kinki bonay. Si a hutorali ko ko harmi ɗo, haray dagike ka hutora ko harmi ɗo. Ɓay Allah ko wi, "Faman itturra ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi." Bi maana ta'khudhu min al, o faandi ko fasid ɗo ko al haram. Yani ta'khudhu min al harami bi qadri ma yubqi laka ramaqaka. Ko biru ko heddinta wonki ma kin kon. O wi, "Wala taqul atruku al makasiba wa akhudhu ma atawni." Ay o aduna fewndo ɗo, ko ni murad nu way Madina ɗo. No fanɗi on ɗo e huwondirde ɗo no l'Islamu wiri non. Joni min mi ala e njulade fes. Mi luɓata ko goɗɗo, e mi njulata ko ɓay huwondire ɗen yimɓe ɓen, ɓe nunɗa, ɓe ɗumannaki joni. Tigi on si yimɓe waɗi lan saɗa o kori lan ɗo. Ara mi ala e ukkade ɗum. O wiyata waɗ ɗum. Ƴettu ko feeñi kon no annda mikku makko no nder ton. Kono ƴettu ko feeñi kon, wakkiloɗa an kadi e nder ɗum mo wondireɗa ɗon, an etoɗa beru sengo ma ngon. A wawata commandade yimɓe ɓen fuu. A wawata ande gundoji yimɓe ɓen fuu. Kono lasili ko woni e jawdi wondi e jungo goɗɗo ndin ko kanko jeyndi. So o yiɗi no mi yeeyima ɗum ɗo. Ko lanndo mo en, ene ko honno heɓirɗa ɗum? O wiyata jooɗo inna si yimɓe en okkori ɗo haray kala e mbuɗo feere okkori mi ɗo, awa kono sina ɗum mi a naata e ɗum. O wi sahaba ɓen waɗani ɗum koy, e karama koɓɓen kadi waɗani ɗum haa e o zamanu men ɗo. Ani wi ko jooni ɓay ka marché ton piiji no nder ton, jooni ɓay komi karama kojo, mi ala yaade ka marché few, mi jooɗaade ɗo. Mi Allah arsiki addani mi ɗo saaku maaro, haray ko ɗum. O wi sahaba ɓe waɗano ɗum koy, karama koɓɓen kadi waɗali ɗum. Ɗum waɗi Sayyidina Omar o wi, "Kasbun fihi ba'du daniyati khairu min al-hajati ila nas." Allahu akbar. O wi faggitande tawa, ko jaasere no nder ton, mana faandi jaasere ɗo, mana ko jilɓi seeɗa no nder ton, kono faggitoɗa fi kala inne, he, ɓe kadi, Allahu akbar, nari wona ɓe, docteur, ɓe rondo ɗo yo ɓe. Ma ɓe jooɗi ɗo e boutique on. Ingal gandal fof, kamɓe jooɗo ɗo e aynugol boutique on ɗo. E, mo ɓe yahi ɗo Chine soodogol marchandise. E, ɓe ɓurali ɗum. Ani konti ɗon ko jaƴƴani jaasere. O wi nden faggitande, tawata wonde yimɓe inne, ndaari ko kaari gerata, ndaari wa kaari ko gollata. O wi ɗum ɓuri moƴƴude e di heɓugol haaju e juuɗe yimɓe. A walle lan ɗo, a wara e men heɓi denna boga, ara, walle men fi dammol kol, walle men fi ɗum ɗo. Sabu sa heɓi haaju e yimɓe ɓen, tawi ngurdam maɗa nga safari sina e juuɗe yimɓe ɓen. A yi'ay piiji ɗi a sikkano. "Al makasibu ma bana laka sihhatuhu fa huwa mutlaqun." Qala sallallahu alaihi wasallam, laaɗo Allah maaki, o hadith Nu'man ibn Bashir, "Inna al halala bayyinun wa inna al harama bayyinun." Nelaaɗo maaki tabiti wonde ko dagi kon no feeñi, no laaɓi. Ko dagi kon fayda fof no andi. Eyi, ko to mana goɗɗo lanndo, ene ɗo haray ko ɗum maako ɗon ɗo haray noon, kono, men ɗum antu sina ɗum haray no metti fii. Wa inna al harama bayyinun. Ko harmi kon kadi no laaɓi, no feeñi few. No woodi piiji goo, hay landiɗa hombo de, o ina ɗum ɗo no harmi. Piiji harmuɗi yeeyugol ɗin, beere, dorog, cigarette, e kosewi. Ko way tan, ɗum ɗo fof no andi. Ii, no anda. Piiji dagiɗi yeeyugol ɗin, no anda. Laawi goo no anda ɗiɗo, so a waɗi ɗum ɗo, haray riba no e muɗum. So a waɗi ɗum ɗo, so a janfike yimɓe ɓen. So a waɗi sifa ɗin ɗon, ɗum ɗon no laaɓi, no feeñi. O wi kono, "Wa baynahuma umurun mushtabihatun." No e hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi, hakkunde ko dagi feeñi kon e ko harmi feeñi kon, goɗɗo no lombi hakkunde ɗon piiji no ɗon, hiɗi nandi. Mushtabihat, nokku o wi mutashabihat. "La ya'lamuhunna kathirun minan nas." Ko heewi yimɓe kon ɓe annda ɗum ɗon. Yani, no ari, wonde sa ndaari ngo sengo ɗo, ayna ella ala. Sa ndaari ngo sengo ɗo, ɗum ɗo moƴƴa. "Faman ittaqa shubuhati," mo rentike jilɓuɗi ɗin, ɓay ko wiya ko jiɓi, honɗum liɓi. Wona jiɓi ñaami, na jiɓi jogi, ko jiɓi liɓi. Ko jiɓi kon sa liɓi, araya. Faqad istabara li dinihi wa irdihi, haray o hisini, o dandi e diina makko kan, e teddungal makko ngal. Nde, kaari ayi ko ɓe, mi ɓe jogiɗa ɓale hunde, niɓɓiti de. To si ɗum na hen kennu. Ɓen ko oustaz ɓe andi, ɓen ko docteur ɓen ɓe yarata ɗum. Koye mo yari koye goye wonde hakkil ki bonay. No, na dara, ɓe wattun ton ko moƴƴina ɗum, koko beere moƴƴinirte kon, kono ko sulinta kon ala ton. Ko honno, njaram no ɗo. Ɓe heewi landade ɗum, ko honno moodi? Trésor. So wiyama oustaz jono yara trésor ni. Aɗa mi yiɗi yara trésor. No, bonna hakke, o bonnata hakke. No harmi, o harma. So on tigi rentike o yiyaka ɗum ɗon few, haray o daɗi. Mawatini tuhuma. Nokku ka tawata tuumu mum no ɓatti. Yiidegol e no weddude e debbo janano. Kañum tun, he, ndaarale. Est-ce que na bande, ko bandirawo maɓɓe ka? Mi annda. Ɗo de wela fi. Haray o hisnal diina makko kan. Kono so rentike ɗum few, o hisni diina makko kan. Ka yimɓe fussaagiɓe tun wonata. Yahi takko, motel, takko makiru. No woni ɗon e koyen hun, no jooɗi niɓɓi. Ko ustaz en? O accana hakke. Salamu aleykum. Mawtini tohma, haray lam yubri dinahu wala irdahu. Ɓe yana e makko, ɓe wolay ko ɗum Nabi sallallahu alaihi wasallam, fewndo ko sahaba ɓen ɗiɗo ɓe ari ɓe tawdi mo darde sonnajo makko on, sik Sauda, e niwre, ɓe artu ɓe tawi hino nelaɗo, himo woddi sonnajo. Ɓe fuɗɗi dogde, nan makko, "He, he, dare tan, are, are ɗo." Ɗum ko ɓeyngu anni Sauda, kaari ni, o yiimo. E nelaɗo kene men ɗo. Ɗum ko ta seytaane bugo e ɓernde muɗum ko halkata on. Taw yawɗo ni, hii, taw oɗo nani. Ɓeɗo hakkunde men. Non, ko a sikka tun ɓernde nden, hay si a suusaali wowlude, kono ɓernde nden miijoto goɗɗum. Idan al ibtiadu an mawatini tuhma yaj'aluka, yani, yabra'u zimmatuka wa yabra'u dinuka wa yabra'u irduka. O wi ɗo, o wi fal halalu al bayyinu, ko laaɓi, ko dagi, no laaɓi pos no dagi, ɗum ɗon ƴettete. Li anna al asla fil muamalati al hillu. Sabu lasli on ka gollondire, ko wonde no dagi. Illa ma tabayyana annahu haramu, sina hara ɓangi wonde ɗum ɗo no harmi. Ko ɗum waɗi e muamala ɗi yimɓe ina, e ɗum ɗo dagaki fi, awa ko ɗum woni dalil mon no dagi? I dalil on ko aslu, al bara al asliya. Ko wonde huwonde hakkunde yimɓe ɓen, fop no dagi haa heɓen dalil wonde ɗum ɗo dagaki. Ko ɗum lasli ka huwondiri. Ko wonde no dagi. Lasli ka dewe, ko wonde na ya waɗu, haa heɓa dalil wonde ko ya waɗu. Wa kadhalika al haramul bayyinu, ko noon kadi ko harmi ɓangi, no harmi kon ɗum ko yo terte. Qala ta'ala, Allah towɗo on o wi, "Hurrimat alaykumul maytatu wad damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bih." Harminama e hoore moɗon, onon ɗe mofte ɗo. Al maytatu, jiibe. Ko woni jiibe ko dagi si hirsama, no l'Islam wiri noon dagi ñaamugol, si ɗum mayani hoore mum. Huwa ma mata hatfa anfihi, koko mayani hoore mum. Ɗum ɗon no harmi. E ajza mum on fof kadi. Kala ko iwi e muɗum no harmi. Si ko mbuso kon, si ko ngandi ndi, si ko tete kiɗi, si ko kala ajza mum on fof, si na hara ko guri ngin, ngin ɗon si hoppama hara ngi dagi. No ittintina kadi, woɓɓe no ittintini wona ñiiƴe ɗen, e woɓɓe ittintini ƴi'e ɗen, woɓɓe ittintini galaaɗe ɗin, kono ko lutti kon fof no harmi. Ɗum ɗo harminama e hoore mum. Waddamu e ƴiiƴan ɗan kadi tentini ƴiiƴan no harmi, ƴiiƴan ko soɓe. Ko dagi e ƴiiƴan o ko tawata feere ala, be ɗum ɗon luttay ka nder teewu, ɗum ɗon ko tuma defa o, salaire nguleendi yiite ngen yaltina ɗum. Ko ɗum waɗi on nene men Aisha o maaki radiyallahu anha, o inna kunna natbahu lahma Wa ta'lul burmata sufratun. Wa na'kul. O wi men defayno tew ka hoore wureere dow, e ko soyɗi, ko wojji, ani ƴiƴan e ndiyan ko jilli, wona dow ga. No annda e sharayin, ɗaɗoy wonkoy ka nder tewu koy wondu koy e ƴiƴan, ɗum ɗon lootugol tewu on dow ga tun ittata. Ɗum ɗon no dagi. Kono kala ka tawata ɗan ƴiƴan ɗon hiɗa waawi lootugol ɗan itta, ma fittugol ɗan itta, sa tawi ka ñaami ɗan, haray a ñaami ko harmi. Ɗum ɗon no harmina. O wi walahmul khinzir e tewu girayngi, tewu kosewi, woni ko boɗeeji ɗin, woni ko ɓaleeji ɗin, woni ko ɗi ka boobe ɗin, woni ko ɗi ka fitaare ɗin, fop alaa ko sendi, kose alaa ko sendi. Ne'a wo ne'i hoore mum wo. Fii honɗum? Ko Allah anndi ko harminiri. Saa'i goo nun, Grande Bretagne ɗo ɓe yiituno, telen 81, 81, 82 mi sikki. Ɓe yiituno gilkoy e teewu kose. Tawi koye gilkoy koye créanay ɓiɗɗo Adama on nawnaare. Ɓe tawi nawnaaje goo wonɗe nanngude yimɓe ɓen, ko koye woni wonde sabu muɗum. On tumaati ɓe ɗaɓɓutu, ɓe toŋuno ñaamugol kose on, sina hara ɓe traita haa koye ɗon gilkoy koye maayi. On tumaati tara ba'dul muslimina farhan. E, kono l'islam kono si harmi teewu kose. Ko sabu ɗum, Islam no annduno fii muɗum. Haɓɓitiiɓe ko gomɗi, yani ko be science on e gannde kese ɗen tabintinna ko Islam harmini ko wonde no harmi, ma ko Islam dagini ko wonde no dagi. La yalzam. Wono noon tenen 85, ɓe anndi noon, hatman 85. Allemagne to, ɓe yiitoy toon na'i goo, tawi koye gilkoy, nafsu makko ino e ɗin na'i. Al'an, maza taquluna al'an? A jooni, l'islam noon na'i ɗin. Anndi, si en wii tun ko science on gomɗini tan Alqur'ana on, en yana e erreur. E muɗum, alhamdulillah, hawre nda mum enen en gomɗinino. Ko lasli on ko samina wa atana ghufrana. Idan ko Allah anndi ko fii honɗum o harminiri teewu kosewi. Ɓay si a taƴi jooni teewu kosewi ndi. A ƴetti teewu, a taƴiti busal ngal, a taƴiti woni tun teewu hara anndata ko koye teral honto ɗum iwi. A taƴiɗa teewu nagge. A wallini mo annda few ari a inni enen ko hon ɗo teewu no ɗo harmi on ɗo dagiiɗo. No ɗo goɗɗum ɗo ko teewu kosewi, goɗɗum ko teewu nagge. O waawi senindirde. Ɗon sina ara hotti tun hawrondiri. Kono wata sendirde. Alaa to maande ko hollata ɗum ɗo ko teewu kosewi, ɗum ɗo ko teewu nagge. Kono lasli on ka julɗankaagal ko wiigol mi jaɓi, mi ɗoftike. Annduɗa ella on, a annda ella on. Dan Allah harminani en teewu kosewi. Sen ndaari ko Allah harmini e hoore men kon, e ko dagini kon no ɓurdi boyi. En mba mo daginani en ko ɗuuɗi. Hein? Kono wonde seytaane o buumante ko dagi kon fop, o wutta gite maɗen e ko harmi kon tun. Ko ɗum o ɗaynino be men Adama. Fa kulu minha ragadan haythu shi'tuma. Kono wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kono fa waswasa ilayhi shaytan. Ko ɗon seytaane so woti jooni moodi ko woni ka aljanna kono ɗuuɗi. Harna ngal leggal ɗon ka. Awa ɗo kadi moodi teewu no ɗuuɗi harna teewu kosewi. Wa ma uhilla bihi, wa ma uhilla li ghayri llahi bihi. E kala kadi ko hirsira, ewna, fewndo ka hirsete ɗon harna innde Allah. So innama wallata, wal uzza, wa manata, wa shams, wan nujum. Kala ko ewna, wowla, innde muɗum, si ɗum ɗon hirsa, si ko nagge, si ko ngeloba, si ko baali, si ko gertogal, si ko dokowal, si ko haray harmi. Wa kadhalika al maysir, ko noon kadi carte, maysir, ko carte ko kupete ko. Wal qimar, qimar, tuklo wiyata cokki, mana konte o loterie. Woni ko Guinée Games, woni ko loterie nationale. Sénégal ɓe jogi toon hari ko wiyata jooni jooni. Andi ɓe jogi loterie nationale, ɗum ɗon ko tirage watte. Ko ya ar, sooda numéro on, habboyɗa. E nder lewru ndun tirage waɗoye, si tawi ko on numéro ɗon gañoyi, ɓe innama ɓe woloya, ɓe inna awa numéro kaari gañike hunde kaari. Jooni noon ɓe addoy goɗɗum noone goo, Ko no wayi wa no heefirta ni carte recharge. Jooni ɓe waɗi ɗo numéro ji ɗiɗo gañi, kala sooduɗo tawi numéro mum no feppondiri e goɗɗo e numéro ji ɗo ɗin, haray o gañike. Ɓe na jooni jooni, ko yaar ɗon, sooda ɗon, heefa ɗon, ndaara. Tawi gooto ɗi numéro ji ɗi nannda e ko ɗum annda ko bugoɗa. Hay ki mbuɗi ma ɗi yaha. No woniri wo ɗum ɗo ko qimar dagaaki few. Wal khamru, beere no harmi. Hada haramun bi nassil Qur'an. Ɗum ɗo, ɗiɗo fof no harmiri ƴiyal al Qur'an. Wa kadhalika tahrimu sarigati wal ghasbi wa akli amwali nasi bil batil. Hada haramun bayyin. Ko noon kadi harmugol nguyka e jattugol e ñaamugol jawle yimɓe hoore meere, ɗum ɗo kadi ko harmu ɗum feeñu ɗum, annda ɗum. Ɗiɗo yedondirta wonde no harmi. Wal mushtabihu alladhi la yudra hal huwa halalun am haram li ta'arudi al adillati fihi. Ko tawata no jilli kon, no jilɓi, no nandita. Wal mushtabihu, nandu ɗum. Allazi la yudra, ɗum tawata andataake. Andataake gandal pellettiwal hal huwa halal, ɗum ene no dagi, am haram, ka no harmi. Sabu honno hayta ando ko honto e mun ɗum classira, li ta'arudil adillati fihi, ko sabu daliji ɗin no piyondiri e muɗum. Daliji goo no holli fayda wonde ɗum no dagi. Daliji goo no holli wonde no harmi. Fa hada yutawaqqaf. Ɗon ko yon tigi darto. Ɓay tun a tawi daliji goo no holli wonde no harmi. Daliji goo no holli wonde ɗum ɗon ella ala. Wona ya ñaamu dey. Ɓay jiɓi ko ya liɓu. Hada yutawaqqaf fi hatta yatabayyan. Ɗon ko en darto ɗon taw ha laaɓana en hi ɗum ɗo no, ko honto e mum kilasira, ko honto tawtiri. Hadihi hiya alqaida allati wadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum ɗo woni bindere, ma règle, ma ballangal ngal Nela sallallahu alaihi wasallam wallini. Wa hiya qaidatun bayyinatun wadihatun. Ɗo le ko règle, ko fondation, ko ballangal, ko bindere feeñunde, laaɓunde kadi. Wa hadha ma'na qawli al-muallifi huna illa ma dhahara fasaduhu. Ko ɗum ɗo woni firo, konngol walli firo ka o wi ɗo, sina hara koko bonugol mum ngol feeñi. Ɗo mana al haramu bayyinu. Ka o wi ɗum, "Wal makasib ma bana laka sihhatu fa huwa mutlaqun." Ɗo woni al halal al bayyin. Jooni noon ko tawata jilɓaniima, he, alandi ke Oustaz Kaari ɓeyni ɗum dagaaki. Alandi ke Oustaz Kaari ɓeyni, ella alaa e mum. Darto taw nani. Haalanoɗa docteur Kaari kadi, lanɗa ka docteur Kaari kadi. Si tawoyni no laaɓaniima wonde ha wiiɓe no dagii ɓen, ɓen ɗon ɓuri daliji ɗin ɗon ko ɗin ɗon ɓuri jiccinde, halas, haray ɗa waawi gollitirde. Yani ɓe, oɗo no Al Hasan al Basri o wi'i, "La yastaqimu dinul mar'i hatta yatruka ma la ba'sa bihi makhafata an yaqa ma fihi ba'sun." Bi maana, "La yastaqimu dinul mar'i wa yabra'u wa yakunu fil qimma hatta yatruka al mutashabihat makhafata an yaqa fil haram." Yani neɗɗo be wona ka rentagol ko wiyete wara, rentagol ngol ko fanɗani yimɓe kon fewndo ɗon, ko wiyete wara. Ko heewno fewndo salaf, salafu salih, yani wara ko rentagol, accu, habbo yandi. Mawɓe meɗen no joginoo ɗum, piiji buy ɓe jaɓataano. Hara ko feeñugol, harmugol mum ngol feeña, kono ka rentagol tun ɓe na, ɗum ɗo, men ɗum annataako. Minen ɓe anndi mawɓe amen nun ɓe tew halas, tew halas ɓe memataano few. Wona wonde maɓɓe harmini, wona wonde maɓɓe harmini tew halas on. Ko to tawe hara, ko jawdi alyatima ƴetta e hirsa. Si tawi ɓe anndi jooni ko goɗɗo go janano addi nagge ngen, wano esiraawo on tigi, ma weldiɗɗo on tigi, ɓe ñaama. Kono si tawi ko ka ɓeynguure toon, ko toon nagge ngen itta, inna jooni awa ko jooni, ɓe ñememata few. Ani ko ɗum wiyete wara, rentagol. Allah o ko rennu, kono he, Allahul musta'an. Hadihi mas'alatu, wa qawluhu, "Wa in kana fasidan ya'khudhu min al-fasadi, mamsakata nafsihi." Hadihi mas'alatu darurati. O wiɗo ko mas'ala loru, ani feere ala. Ida khafa al insanu ala nafsihi al halaka. Si neɗɗo hulani hoore muɗum halkaare mayde, in lam yakul, si o ñaamaali, heeg ngi hewtanimo nokku goo, lutti fusugol gite ɗen. So o ñaamaali, ko mayde. Fa innahu yakulu mimma indahu ma yubqi alayhi hayatahu. O ñaamay ko o woni ka makko ɗon, ko o yiwo, fii yo heddi ngurdam makko ɗam. Walaw kana min mali ghayri, hay si ko jawdi goɗɗo goo. Ko ɗo ɓe inni, al ittiraru yuzilu al haram. Walakin fi qaida, al ittiraru la yubtilu haqqa al ghayr. Ɓe inni, loru si ari, loru on ittay ko harmi kon. Walal haram ma attirari. Harmugol ala, wondude e taw feere ala. Si feere ala, haray ko harmi ala. Kono, ɓe addi kadi qaida fiqhiya goɗɗo goo. Ɓe inni, "Wal ittiraru la yubtilu haqqal ghayri." Sa woni muttar, tawi be fiya dandu wonki maki, ma danda wonki, bana ɓiɗɗo ma, ma ɓeyngu ma, ko be gollitira jawdi goɗɗo. Daggi ka gollitira ndi jawdi makko ɗon, hay so woni hono nama. Kono noon, si a gollitiri jawdi makko ndi, ɓay feere ala, ɗum ɗon bonnata haqqe makko on de, haray tadmanhu, a yoɓiroya, a yoɓoya ɗum sa heɓoyi feere. Misal mum, an e kawtal ma, kawtal ma no jogii oto. O alaa ɗum. Mo waɗi carburant e maggal. Wonoya jemma, ɓeyngu ma nawna, ma ɓiɗɗo ma nawna, ma, ɓeyngu ma fi jibingol memmino jemma, an mara oto. Ko be o naɓe ka labtaade. A bambata, a wakkata ko, a falata ko. Ko be oto. Yaha ƴetta oto, ɗimmo ma on, kawtal ma ngal, dagi ka yaha ƴetta. Hay so o newnama, naɓa oya danda wonki makki nga labtani, kono carburant ko sunnuɗa ɗon kon, ɓe wi ɗon al ittirar la yubtilu haqqal ghayr. Haray no waɗɗi ma ya yoɓutu carburant on. Si ngal aroy paanugol ma bonugol e nder ko gollitirɗa ngal kon, haray waɗɗike ma yoɓutugol. Ko ɗo ɓe inni al ittiraru la yubtilu haqqal ghayr. Idan, ɗo si tawi hewti ɗon, on ti gollitiray jawdi, hay sina jawdi muɗum. Walaw kana hadha al malu haraman, hay si ndi jawdi ɗon no harmi. Hay si andi jawdi o ɗo siɗɗo ma, o ko dorogu yeyata, ma ko beere o yeyata. Tawoy a aroyi e alhaali tawi si a ñaamaali ɗum ɗon a maayay, tawi noon ko ndi jawdi on ɗon tun woodi. Daki ka ñaamaandi ɗum ɗon jawdi fii a dandu wonki maaki. Walaw kana maytatan, hay si ko jiibe, aw gayra zalika ma ko nandi e ɗum ɗon, ko wona ɗum ɗon. Yaakulu minhu li ajli darura, o ñaama e ɗum ɗon sabu feere ala on. Li alla yamuta fi wota o maayo. Ɓayi boneji ɗin si ardi ko ɓurɗo fanɗi on ƴettete. O ñaamugol ko harmi ɗon kon ɗum ko bone. Kono wonki makki iwgol ko ɗum ɗo ɓuri wonde bone. Qala ta'ala, Allah tawɗo ngo wi, "Innama harrama alaykumul maytata wad dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri llah." Andu ko Allah harmini e mon wo, ko jiibe on, e ƴiiƴan ɗan, e teew kosewi ngin, e ko hirsira harana inde Allah ewna. Faman itturra, mo lorrike non, mo obligama, mo tawi feere ala, be o ñaama e ɗum goɗɗum e ɗum ɗo, ghayra baghin kon na bewɗo. Na sabu bewre, accitande en ala, min ɗum ko harmi kon ɗum ko haaji moɗon. Wala aadin wona jaggutur kadi, na tewiɗo, acci ɗon ko dagi kon yahi ƴetti ko harmi kon, oɗo ara fala isma alayhi, bakkat ala hoore makko. Inna Allaha, tabiton Allah, ghafurun ko yafto, rahimun ko yurmetelo. Fa ta'khudhu min al-harami, a ƴetta e ko harmi ɗon kon an, oɗo, lorriɗo fi ɗum ɗo, qadra ma yumsiku alayka hayataka, fodde ko jogitanto ma gurdam ma ɗam. Thumma tumsiku anil baqi, on tumati jogitoɗa ko lutti kon hara memani de. Ɗo ɓe inni, masalan, on ti yehi ha e burure. Njooɓa lannirimo. O weelama, tawi mayde ara joni. O ari o tawi hino kosewi ka maayi. Ma hino nagge ka maayi hirsaka. Ɗo no sella ka on tigi si mo jogii ɗon almeti e alhaali o ko defire. Yo taƴu ɗon o defa o ñaama. Yalli ko yo haaru, ha o puhe, o woye, ko ñaama ha o tawa ɗo joni o satti, o wawi daraade, o yaha. Sella kadi ƴetta o yooɓo, tawa yahoy ha kadi nokku goo, tawa joni o wata yiltanaade ɗum ɗa, o yaha o ronka heɓde ko dagi ko. Haa tuma o ñaama ɗum ɗon, haa tuma o heɓoyi ko dagii wo. Kono nde himo ñaama ɗum, yo taw hara wonki makko kin, hara wonki kin no ɓitti. Himo aani, himo maapi, himo suni. Ko ɓay feere alaa. Si tawi ko ɗum ɗon haray ella alaa, o mara bakkar. O wi, "Summa tumsiku anil baaqi," acca ko lutti kon non. Ko mbir ko danta wonki kin dey, tawi awa ɗo, alhamdulillah, on tigi heɓi ɗo occasion. Waɗa, ñaama, ñaamude, ñaama yooɓo mara. Wa qala, Allah towɗo ngo wi, "Wa qad fassala lakum," gonɗi Allah sendinirani on, o fensitani on, "ma harrama alaykum," ko harni hoore mon kon, "illa ma turirtum ilayhi," sina hara ko ko heɓuɗon lorra e muɗum, tawi feere alaa. Fala harama ma ad-darura, harmugol alaa wondude e loru. Qawluhu, "Wala taqulu atruku al-makasiba wa akhudhu ma a'tawni." Ba'du nnasi, yoga yimɓe ɓe, yaqulu, inna, "Ana min mutawakkilun ala Allah," miɗo fawi e Allah, "wa ana sa ajlisu lil ibadati wa li talabil ilmi," min mi jooɗoto fii dewal Allah e janngugol, ɗaɓɓugol ganndal, "wannasu yu'tunani," yimɓe ɓen okkoray lan. Hada la yajuzu, ɗum no dagaaki. Bal, o woye, alayka, no fawi ma, an tatluba rizqa, ɗaɓɓata arsike, allazi, on, yakfika, no yone, wa yakfi, yona kadi, zawjataka, sonnaajo ma on, wa awladaka, e ɓiɓɓe ma ɓen, on fi baytika, wonɓe ka suudu ma ɓen, gollooɓe ma ɓen, taaniraaɓe ma ɓen, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Wa hada min al ibada, ɗum ko e dewal jeya, a yaagol ɗaɓɓa nguure, ko wurnira ɓeynguure ma nden e hoore no dagori, e hoore teddungal, ɗum noon ko dewal noon. Fala tajlis, wota jooɗo dey, tataharra sadaqati nasi, hiɗa ɗaɓɓita sadaqaji men. Taharri, ɗum haɗno gasa kaari hewti ka ittata zakka. Accu aade yaha weeɓito ɗon. Salamu aleykum. Alaaji ɗon, he, ɗon wakkili. He, Allahu akbar. Hiɗon nafi. Hein? Yataharra sadaqati nas. Bal alayka an tatluba rizqa. No fawi ma ya ɗaɓɓo arsike. Qala Allahu jalla wa ala, Allah tedduɗo mawɗo on o wi, "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Yooɓe, so yaha yooɓe dey. Taw on tigi fawo e Allah tun, o fawo e njooɓaaji yimɓe. Ɓay sa fawike Allah heɓoyaali goɗɗum. Ko e hoore njooɓaaji yimɓe fawotoɗa. Yooɓe, kono noon ko ɓuri moƴƴude e njooɓa ko kulol Allah ngol kadi. Ko ɗum waɗi, honno wiyete, woɓɓe yahiino e hajju, ɓe yooɓaaki kamɓe. E noon to njooɓa mon, nahnu mutawakkiluna ala Allahi. Bal, o wi, no ala, bal antum mutawakkiluna. On fawaaki Allah, ko fawi ɗon, ko yowi ɗon ko e hoore njooɓaaji naɓorɓe njooɓa ɓen. Hayray kam ɓen mi nawara ɗo leppito. Yonti wakkilo. Kala no wawɗa faggitorde, si tawi ko ya janngi yoɓeɗa, si ko ya waɗu gollitir mete maɗa yoɓeɗa, si ko rondagol yoɓe, si ko aynugol, si ko remugol, si ko aawugol, si ko, en tout cas, eto katannoɗa. Si tawi noon no gasa ɗum ɗon fof waɗa ɗum ɗon ronka heɓude few. No waawi, wona ɗaɓɓude fof heɓata. Si waɗoyi ɗum, ɓay pellete Allah no waɗi woɓɓe ko ɓe miskinɓe. Ko e taw, ngal ɓe falliri o taway nano. Si tawi Allah andanima, yimɓe ɓen andanima wonde ɗa wakkili kono a heɓaali, haray ko hana ɗo walleede. Ɓay pellet, yimɓe fof ɓe fota. Faddala Allahu ba'dahum ala ba'din fi rizq. Woɓɓe no ɓuri woɓɓe. Ko ɓen ɗon noon haray, madama on tigi jooɗaaki ɗum, tummidiri juuɗe mum ɗen. Inni min mi memminataako, min haray miɗo habbi ɗo tun. Haray on ɗon no hana walliteede e alhaaliji makko ɗi. Ko ɗum waɗi si zakka on farla e hoore yimɓe, zakatul fitri kadi farla, rerɗina e waggu sadakaaji ɗi. Qawluhu, "Lam yaf'al hadha as-sahabatu wala al-ulama'u ila zamanina hadha." Lam yaf'al hadha al-fi'la wa huwa al-julus an talabi rizqi wan nadhari ila ma bi aydi an-nas ahadu min sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hum atqa an-nasi bal a'badu an-nasi lillahi azza wa jalla. O wi ɗum ɗo, waɗaali ɗe golle ɗo hay gooto e yimɓe sabab lan sallallahu alaihi wasallam. Wo honno woni ɗum? E jooɗagol tun, terto ɗaɓɓugol arsike. Ndaara ko yimɓe ɓe jogi ka juuɗe mum kon. Haa no gasa ɓay on no jogi ɗo, mo dari ɗo, o étage ɗo, gasa o ɗo, ko min kawtal. O ɗo mi weelataake mo ɗo. Hein? Sahaaba ɓe waɗaani ɗum de. Sahaaba ɓe mbo wakkilino. Ndaare Abdurrahman ibn Auf. O waɗaama, o siɗɗindinaama kanko e ansaaru jogo. O yawi jooni jawdi an ndin, e taa kam mi waɗin ɗo, miɗo jeyaa e ɓurɓe jogaade jawdi. Jawdi an ndin mi waɗi pecce ɗiɗi. Foteɗe ter, an feccere, min feccere. Lan jogi sonnaaɓe ɗiɗo. Ndaaru ɓuranɗo ma o e maɓɓe, mi accita on ɗon, so edda on timmi, njombam. Ha. Tawa si ko enen. Enen. Neɗɗo mo tawata na on nene gooto, na on baaba gooto, ko na on leñol gooto. Sabu l'islam on tun, inna jawdi an ndin feccere mayri. An feccere, min feccere. Ɓaytulan maaki ko on siɓɓe ka l'islam. Sonnaaɓe kan nawi go jooni mi ndaara e goɗɗo mi accita, a suɓano ndaara ko yo kanko yo suɓo. No gasa o hawro e baataajo on. Moodi Allah hokki ɓe lima. Wallahi ɓee ɗo, kala fontuɗo ɗemngal muɗum yanoy e ɓee ɗo, haray Allah huɗiimo. Oɗo, haray oɗo sinda so wuuraano. Ko ɓe waɗi kon, ko ɓe waɗi kon, namere si Allah yoɓiri ɓe, jonnugo ɓe o garaaɗo radiyallahu anhum, Allah weltanike ɓe. Allah weltano goɗɗo haa gayna an wi'a on ɗon ko o sumowo, ko yaltuɗo dina. A bonni ɗemngal ma, a piyi kure ma e kaaƴe. Naam, ɓee ɗo ɓe waɗaano ɗum wonde ko kamɓe ɓurno hulde, yimɓe ɓen fof ɓurno hulde Allah, bal ko kamɓe ɓurno wawde rewde Allah yimɓe ɓen fof. Bal kanu ashaba a'mali, kono kamɓe ko ɓe yimɓe golleeji no, ɓe gollay. Ɓe no ka jardin ji, ɓe no ka marché, ɓe no ka atelier ji, ɓe tafay, ɓe wifay, ɓe waɗay mo ɓe no wakkilaade. Kana minhum muzari'un, no e maɓɓe nun, ɓe tawata ko ɓe remay ɓe, ɓe aaway ɓe. Wa kana minhum tujjar, no e maɓɓe njulaaɓe, yutajiruna bil bai'i wa shira, hiɓe njulora soodugol e yeeyugol, yeeyugol e soodugol. Wa minhum Abu Bakr, no e maɓɓe Abu Bakr. Wa minhum Az-Zubair ibn Awwam, no e maɓɓe woni Zubair ibn Awwam. Wa minhum Abdurrahman ibn Auf, wa minhum Uthman ibn Affan. Ashabu amwali, joomiraaɓe jawle, yabi'una wa yashtaruna, hiɓe yeeya, hiɓe sooda. Wa hum afdalu sahabati, ko ɓe ɓuri moƴƴude sahabaɓe ɓen. Jaaɓe ɓuri moƴƴude sahabaɓe ɓen, kono ɓe jooɗnoke ɓe, ko menen woni attinooɓe arde ɓen, ko menen woni proche ɓe Nelaaɗo ɓen, ko men siɓɓe makko, ko men ɓattiiɓe makko, ko men tuugino jooni haray menen, haray ko hadiya, hadiya on, hadiyatu sharif. Wa kanu yunfiquna fi sabilillah. Ɓe woni wuri ɓe waɗa infaq, ɓe okka fi sabilillah. Ɓe gandi wona Usmane, ko on woni. Wa jahizuna al juyusha. Hiɓe préparano koneeri ɗin. Min amwali, nge jawle maɓɓe. Lam yatruku talaba rizqi, ɓe accaali ɗaɓɓugol arsike. Abu Bakr kana yabi'u wa yashtari. Abu Bakr o soodayno, o yeeya. O yeeya, o sooda. Wa yusaidu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o walla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mundu ba'athahu Allah fi Makkata, gila Allah nuli Nelaaɗo Makka. Ko ɗum waɗi o wi Abu Bakr e Aisha e Khadija, ɓeɗo ja e wallitiiɓe lan, wallitori mi wonkiiji mum ɗen e jawle mum ɗen. Samara ittata mone. Samara a watta. Sa ɗaɓɓaali karan heɓirta. Wa huwa yusaiduhu min malihi radiyallahu anhu. Kanko Abu Bakr himo walla Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o tambitora mo jawdi makko ndin. Fi mawaqifihi al-mashhurati, e daranɗe makko anndaade. Ka tawata yahi haa hewti nokku goo, o adda jawdi makko ndin, muran nun feƴƴa, sotta few. Yut'imul masakin, himo ñamminano miskinɓe, kanko Abu Bakr. Wa yashtari al-abida al-mu'adhabin wa yu'tiquhum. O sooda jiyaaɓe wonnooɓe, wonanooɓe e letteede, o rindina ɓe, ka Bilal wa ghayrihi. Haa yimɓe inni o, an Abu Bakr, anndi jawdi ma a perdinay ndi. Oli a soodugol bete yimɓe kelɗuɓe. Ko soodugol jiyaaɓe wonaaɓe e letteede naata ko l'islam, si ɓe ari ɗo hay huunde, rindinaaɓe kadi, hay huunde alaa ko naftortaaɓe. An jawdi ma ndi lannay. Kono kanko mo anndi ko Allah o yeeyi. Wa ma taraka al kasba, Abu Bakr accaali ɗaɓɓugol faggitagol few. Wa qala, "Ana ajlisu wa a'budu Allaha wa ana min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." O accitaali ɗum, o jooɗi, o inni, "Min mi rewa e Allah tun, jooni min ko e sahaabaaɓe mi jeya." Qawluhu, wa qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, "Kasbun fihi ba'du ad-daniyati khayrun min al-hajati ila an-nas." Yani, kawnuka tahtarifu hirfatan fiha dana'atun kal hijamati. O wi, Sayyidina Umar ko o wi ɗo, e wano an jooni a waɗgol métier, kawnuka tahtarif, hiɗa meccino, mecce, métier, hiɗa meetino hirfata métier, fiha no e majje dana'atun jaasere. O wi kal hijamati wano hombutugol, wona hombitoowo, Ta'khudhu minha ajran, heɓa ƴetta njoddi e ɗen ɗon métier ma, tunfiquhu ala nafsika, dépensira ɗum hoore ma, khayrun, ɗum ɓuri moƴƴude, min su'ali nasi, e di toragol yimɓe ɓen, wa dhillati lahum, e yankinanagol ɓe, jaasina hoore mo yeeso maɓɓe. En torotoɗo ɓantata ko ngalli non. Torotoɗo ko uggini ɗum. Torotoɗo fayda hollay wonde kañum wona hay hunde, hay wona banu Adama fayda. Hein? Wonde haray ko patron on, ko on woni fof. Ɗum ɗon ko jaasere, yani a waɗugol métier ji goɗɗi go, tawa yimɓe fof ngalɗay, wona tailleur jo, ma wona maçon jo, ma wona ferrailleur jo, ma wona menuisier jo, soit moƴƴina yimɓe danɗe ma baafe ma ɗum ɗo, ma wona tafowo, ma wona ño'owo kufunaji, ma wona n'importe qui. Métier wo métier, e waɗɗa tawa a heɓay ɗum goɗɗum ko daganima lakkere ma nden. Dawuda alayhi salam ko o lanɗo, ko o annabajo, ko o bahillojo. Kana ya'kul min amali yadihi. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam manti mo inni kanko ko golle juuɗe makko ɗen, ko lakkere makko nden, ko ɗum o ñaamay noon joddi muɗum. An kadi wonu gollowo. Sa woni kadi janginowo, ya janginde fayɓe, ya hunjinde ɓe, ya heɓude ɗon dépense ma. Ɗum no, ɗum kadi ko métier wontuɗo teddungal. Ella ala, ko métier jaasuɗo wo, faggitande jaasude wo ko tawata koko harmi. Hay si koye bureau climatisé. Si tawi koko harmi wonɗa heɓudugol, ko ɗum ɗon woni ko jaasi ko, ko ɗum woni ko hersini ko. Rondagonogol yimɓe ɓen, ɓe yoɓa on tigi, heɓa halal maɗa, ñammina ɗum ɓeygure ma nde, ñama ɗum, wura ɗum, wallahi ko sharaf, ko teddungal non, ko karama non. Wota on tigi wiya non ɗum ɗo ko golle yette soɓɓe ni men ɓuri ɗum. Tawi bu joni a wawno yette bari ɓen hari law on jangine, hari law kon karamokoɓe, hari law kon lamɓe, hari law kon wajotoɓe. Joni wi ɗon awa bahilloya gangal e garankeya gangal e ɗum ɗo, e ɗum ɗo e mahugol payanɗe ɗen e waggol ɗum ɗo joni on joni yette soɓɓe. Tawi bu joni non onon, ɗum ɗon ko lawno. Kono hari mawɓe ɓen hari ɓen non kadi hari no woodi ko kippi. Ɓay ko ɓe gassa ko e ɓaawo mum, ɓe woɓɓe wona jannguɓe, jannginooɓe, waajotooɓe, almotooɓe, fewjooɓe, laamotooɓe. Weɗa wona kañum kadi joga ɗe golle ɗa. Jooni noon a jooɗike jooni menen ko men seydiyanke ɓen, a seydiyankejo, a jannginta, a waajataako, a almataako, a laamaaki. A wiya kadi jooni a wonata bahillojo, a wonata serdelojo, a wonata feerayejo, a wonata tafo, a wonata wifo. La ilaha illa wa la ilaha illa. Antum kallun alal mujtama. A woni dongal jama on. Awa ɓe hewtiɗo, awa ay, so on tigi woni tun ko non o wayi, o wona e fenowo. Wona hiitagol. Awa haray hunde kaari waɗay penaale fus. Toriki Allah yo arsuke en arsuke dagiiɗo, laaɓuɗo, waɗaɗo barki, waɗa en yankiniiɓe, waɗa en nafooɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe landiɗo joni wano buuseɓe ɓen, si ɓe hirsi nayi ɗin, wonde ƴiƴan dewayɗan kan ka reedu ɗan. Si ɓe hutti, ɓe itti koye ɗen, ɓe feeriri e ɗum, hara ƴiƴan no dembi toon. Ma ƴiƴan sankotoɗo nan tigi. Ɓe ƴettana ɓe wuja teewu ngun, fii yo wojju. E ɓe wuja fii yo wojju, ɓe wuja fii wota yaawu e yoorude, ta yaawu ñolde. Si tawi ko ɓe wujiri ɗum ɗon, ko fii ani protégugol teewu on wota yooru ñola, ella alaa e mum. Si tawi ko jalbingol ngu fii yo yimɓe sikku ɗum ɗo haray ko jooni jooni hirsa, ɗum haray ko riche, ko janfa. Jooni no ɗan ƴiiƴan ɗon, ɗaɓan ɗan dagaaki. Wujugol ɗan teewu on na ella, kono an sooduɗo on, wota yettu defira no ngara a lootaali. Ɗan ɗon ƴiiƴan ko lotteɗan. Yami tañina goɗɗo sooday teewu, o adda mo, tacca mo tun, o ƴetta mo wunta ka wuro hara o lootaali. Isan so on tigi lootoyi, kon ko wuja ɗon, ɗan ƴiiƴan wuji ɗan ɗon, ɗum ɗo na ella. Hay si tawi na ƴiiƴan wuja ɗan, kono haray ƴiiƴan ɗan wujoto e nder huttugol ngol, e nder taƴitugol ngol, e nder jillidirgol teewu on, haray ƴiiƴan no waɗi, no woni ɓaawo. Ɗum haray on tigi no haani lootugol wonɗan ɗon dow janga. Heddi non jooni, ka nder teewu ton, haray goɗɗan no nder ton, e nder ɗaɗoy koy, ko ɗan ɗon yaltitoyta, si tawi defaama ɗan ɗon no yaafa. Ɓay neɗɗo on ko ɗaɓɓiraa kon, ko waɗugol ko mari feere kon. Ko mara feere kon, Allah no yaafini. Amiru en ɗo, Ceerno Abdoulaye, ɓe heɓi faatunde. Jiwo maɓɓe no faati naane. Haray ɓe torani mo du'a. Ɓe maaki kadi wattingol ngol ko janngo 10 heures, bamma ɗon, bamma ɗon. Berɗen bambe to ɗa ka rond-point ɗon ka wona e wattinede ɗon. Haray bimbi e 10 heures.